tonto ñeñele karallagal tawi ko yewtere moɗon wiyetede hono hanki e hande nde yiɓintumen mawɗo alaji baylo sy point vocal samurde métier hande ko e on ɗon fannu woni ko ari ɗum noon ala no mbatten so wona jehen ha toon to Kolda mbawen jaɓɓade président samurde métier mo région Kolda mawɗo Alaji Ndiaye jam hiri assalamu aleykum mawɗo Elas Ndiaye allo bisimilla jam hiri Ndiaye oui waaleykum salam wa rahmatullah jam woni toon jam tende alhamdulillah eyi saktir Dakar FM fof waɗa mbiyen e kuuɓal Madina Gounass écoutade ɗum fof ene hettoma e nder saktir Dakar FM 94.9 mbawa salminde bandiraɓe haɗa men nadde e ko fewti e namde kam e jaabuji meɗen oui bon yafuɗa kam nak bon mais heɗogo laaɓani tigui way laaɓani no feewi waaw pour mi wawa nande ko haala ko eyi aɗa wawi fuɗɗade calmina way kalite eko ɗo laaɓani eyi ɗum noon ko noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe Dakar FM allo allo ɗum noon aɗa wawi haalde aɗa wawi kondinde haalde calmina eyi allo assalamu aleykum waleykum salam waaw min ɗo salmina denndangal auditeur ɓe Dakar FM eyi min ɗo salmina directeur radio o e kala denndangal artisan ɗo wonɓe nder Madina Gounass miɗo salmina on miɗo yetta on miɗo jaara on eyi ɗum noon ko Bachir eyyi ko noon président waaw aɗa nana kam joni waaw mi nana seeɗa mais no ɗesi labde seeɗa eyyi ko noon sikki ala caggal voilà ari joni eyyi caggal calminali maɗa minenne kadi min mbima mbani mba eyyi bisimilla eyyi ko wona ɗum ko eɗen gandi e ɗeɗo balɗe jawtuɗe koye sumgoji ko fewti e gardigu chambre de métier mo région Kolda gonnoɗon no eyyi tawi an Elas Ndiaye a meeɗino ardade ndun ɗon suudu kay métier ndu région Kolda caggal mum jaltuɗa kono kadi e ɗiɗo sumgoji Allah rokkima fartange wawde artude e nden ɗon jappere eyyi ko ɗon woni ɗo ko adi foof on jeehino e nder ɗin ɗon sumgoji ha mbawɗa dañde ngunɗon polgu eyyi mbayten wiide ko hol kay no mbawata wiide walla hol erang ma fewde e ɓen ɓe ganduɗa hoore ma ko artisan ji diwan Kolda kañum e département mo Madina Gounass walla mbiyen hono point vocal Madina Gounass eko taari ɗum e nam ha yetti département Vélingara foof e mbadi kuptidinde oui lamɗo o laaɓa no feewi mi nani haala ka wiiɗa hoɗum miijimi programme e nder département Vélingara ha Madina Gounass e jetta mbi ko on jeehino e sumgoji Allah waɗi a dañi polgu o jeehino e voté élection ko fewti e gardigu Allah waɗi a dañi victoire eyyi e holko mbita ɓen ɓe ganduɗa ko artisan ji diwan Kolda e département Vélingara e commune Madina Gounass oui laaɓi mi faami mi nani joni ok woy assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi caggal yettude Allah e juurude nelaɗo meɗen sallllahu alayhi wa sallam eyyi ko wiyami ko tan artisan ɓe wonɓe département Vélingara ha surtout nak Madina Gounass ko andingolɓe tan ko gonga Allah waɗi élection ko foɗodirama Allah waɗi ko min ardi ko min artisan ɓe halfini chambre de métier e nder ɗi duuɓi tati ɗo kono nak ko min komi fontini juuɗe kala jooma métier hande caggal nde mi gañi nde mi ittinirani wondunore yam emo wondano yam e ko min ardi kala denndangal jooma métier wa ɗum nak miɗo fontiniɓe junngo pour minen fof min liggo fi jooma métier no ɓurta yarde yeeso e nder région de Kolda eyyi ko ɗum dal wonno komi haalatno ko artisan ji ɗi
wata hay goto ndaaro poɗodiral komi yadani oɗo ala actuellement wona tannas wona parti wona goɗɗum ko chambre de métier ko fof wonani min kadi ko fof mi wonani kala joom métier joguiɗo kartal emo ala kartal fof komin wonani tant que ka joom métier tan aɗa woni e nder région de Kolda ɗum nak mi faala enen fof hokkodiren juuɗe wonani nene goto baba goto wonani autour de la chambre de métier liggono ɗen artisanal ko ɗum wonno komi haalanta musidɓe am artisan ji ɗi eyyi ko noon tigui namdal ngal mbiɗen ko caggal nde a wonino président chambre de métier mo région Kolda caggal mum kadi giwɗa ko ene wona duuɓi tati holno gaccirnoɗa chambre de métier tuma nde gonnoɗa toon nde e hol kadi no tawtirɗa ɗum e nam caggal duuɓi tati ɗi gonnoɗa ɗo ɗi holno tawtirɗa ɗum e oɗo saaha eyyi ɗum de ko landal waɗngal fayda eyyi nde mi wonno toon ha miɗo yiwa toon mi accino ɗon projet ji hewɗi e programme ji hewɗi eyyi projet ji hewɗi e programme ji hewɗi mi accino ɗum goɗɗi fuɗɗinoma goɗɗi fuɗɗanoki ko ɓuuri hewde ko fof fuɗɗanoma ha min heeɓino partenaire ji ɗi annda ko ɓen waɗanno men accompagné ɗin projet ji e ɗin programme ji nde mi iwno ɗo mi waɗi passation de service ha wimi président lontuɗo kam o par ce que administration liggey aduna ko lonto sa iwi ɗo ko haɗɗa ligge ma ko haaɗi toon lontuɗo mo ko toon woni fuɗɗade toon foti fuɗɗade pour yaara yesso mais Allah waɗi ko yimi ɗon ko lontuɗo kam o mi yiyani hay fus ngal Allah ko annduɗa komi fuɗɗuno o wawi ɗum continde o fuɗɗaki goɗɗum ngoo kadi so wona hana ko fuɗɗano ko fof bonnama seede muɗum tan sa daari hanki tan mi waɗatno min fittatno mi rema ko wonno toon ko mais village artisanal ko chambre de métier wonno toon sa yewtinono a sikkatno ko hôtel mais dal ko wonno toon ko fof bonnama waaw donc dal ala ko waɗanno toon ko moƴƴi e caggal am wallahi joni ko ɗum nag puusi yimɓe ɓe artisan ji ɗi e partenaire ji ɗi ko kamɓe wino kam yomi artu par ce que min mi tournino pas chambre de métier mi wonno e goɗɗum goo mais sabu ɗum waɗi ha mi essayi artude par ce que komi fuɗɗino koko waɗi fayida koko wonɗa ko nafoore leydi ndi waɗatno mi wi ɗon ɗum woppama ladde te ɗum so ari ko nafoore nde wonta est ce que miɗo jogui droit woppugol ɗum pour ɗum yarani ko sabu ɗum waɗi men essayi artude partenaire ji ɗi e artisan ji ɗi nanggini men minen kadi min dari ha min arti pour komin fuɗɗi komin wawa ɗum continde Allah waɗi men arti kala komin fuɗɗuno men faal ɗum continde min fuɗɗo goɗɗum goo kadi ko ɓuuri komin fuɗɗuno ko ɗum wawa wonde nafoore artisan ji ɗi ko ɗum dal wonno komi wawtuno hen jabade tigi eyyi ko noon neɗɗo ne gasa taw namdal jogornomi sindude hen ngal aɗeɓi jabade wondema président fodde duuɓi 5 walla ko nandi hen giwa kadi joɗɗa duuɓi tati a artani e laamu garta kadi beele wona yidde laamu walla won nema gonɗo e nder hen ko ɗum wonno namdal ngal beele wona won nema gonɗo hen ko saabi artudema e wonde président so tawi won nema gonɗo hen ko ɗum min jino namdal ne wayno noon elle aɗeɓi jabade namdal ngal soko wiide ko artisan ji ɗi ɗaɓɓiti wonde ya artu mbawa jottade e jogade golɗe no hannirta ni henna wadde ɗon min beltima mataw en garta e on ɗon fannu ko hollit tan wonde namdal ngal ene jogui no ndin ɗon lowdi ko wona ɗum ko namdal meɗen tataɓi walla sahande garda chambre de métier nde beele wonko keɓnoɗa wadde nde tawno Médina Gounass ko commune ko point vocal jooɗi ɗo kono noon eɗen gandi radio communautaire ne ɗo kadi gueɗe kewɗe ene jawta ɗo tawi koye radio communautaire o rewata Médinaɓe kadi eɓe keeɗi beele nde gonnoɗa nde e on saaha beele wonko keɓnoɗa gollude ɗo e commune mo Médina Gounass walla so tawi a heeɓino gollude walla wonko puɗɗiɗa heɓano gaynude e so tawi kadi ene woodi ko joguinoɗa miijo wadde walla mbiyen eɓɓo beele won eɓɓo ngo jogoɗinɗa commune Médina Gounass so tawi wonko bannoɗa min ganda so tawi ko bannoɗa ko a heɓano gaynude ɗumen nam wonko eɓɓunoɗa yettaki walla ko eɓɓunoɗa yettaki ko aɗa joguino miijo wongo waɗande commune Médina Gounass e saaha mo gonnoɗa nde
bisimilla ɗum de ko lamdol waɗngal fayida eyi ndemen woni ɗo nde woodi komin fuɗɗino d' abord ko adi ko min waɗi Médina Gounass woni point focal eyi ɗum nde mbannugol ardi kala nder arrondissement Bonkolda fof ɗum woni Alaji Baylo Sy mi waɗi mo kanko jooɗni toon chambre de métier e kala programme formation ko waɗano Kolda wodat immorɓe Médina Gounass ara tawe hen eyyi gila wattugol téléphone portable pewnugol table ban école gila mbayla tailleur yagal ari e ɗum ɗo e électricité ari e fewnugol paɗe waɗugol tanage e formation ji gueɗe kewɗe waɗama ha matériel agricole mécanicien ɗum foof waɗama kala formation wodat immiɓe Médina Gounass ara tawe e on ɗon formation e nder Médina Gounass kadi programme ji hewɗi kadi waɗama e fewnugol sabunde rewɓe jangguine hen ɗum foof koko waɗano no tawa eko eɓɓano ko e kadi terrain ɗaɓɓe e nder Médina Gounass toon no waɗire village artisanal ha terrain on demande o déposanoma ko heddi ko tan ko délibération ɗum foof waɗanoma ɗum kadi no tawno e nder programme ji ɗi fof tawno e programme ji ɗi mais aussi wadde organisé hitande kala wattudaka waɗe organisé foire waɗe organisé artisan ɓe koɓe gollata e nder Médina Gounass ko ɗum hollire par ce que Médina Gounass ko wuro ceerno ko wuro waɗgo barke ko kala arɗo e nder Daka faalete barkinade e ko golla e nder Médina Gounass e misal tan yaa e makka ɓe fof kala yaaɗo makka falta sorrude hunde addora te makka fayda ala ko fewnte toon mais fiino toon wona yeeyde Allah waɗata hen barke ko ɗum waɗi yimɓe ɓe sooda ɗon bagage uji addora Médina Gounass kadi ko barke won toon kala neɗɗo arɗo ɗon e nder arɗo e Daka o yiɗat soodude hunde fi barkonora e barke Médina Gounass ɗum nak artisan ɓe kadi waɗat profité pour ɓe yeyoyra bagage maɓɓe ɗi ɗum kadi koko waɗano programme ɗum waɗaka taw kono ɗum kadi ɓaade men arti ɗum tawa e miijo amen ɓere ɗum ɗon wawa continude waw bon antenne o kala point focal o kadi ɓuura okkede doole ha o ɓuura wawa wadde ligge muɗum so ndaari kadi e nder programme ji ɗi si mi haali ko ɓuri hewde e formation ji ɗi ko Kolda waɗete ma weli ngara ɓe immo Médina Gounass ɓe ara ɓe tawe ɗum nag mi faala ɗum gasa taw programme o ko Médina Gounass naaɓe artisan ji ɗi kamɓe mijoto programme mo ɓe faala o chambre de métier ara walla ɓe hen adda partenaire ji walla ɓe hen information ji taw ko e nder Médina Gounass watte waaw bon ɓeyani ko hewɓe nag ala diplôme ji kadi ko jogui métier kono ɓe ala diplôme kono chambre de métier daro walla ɓe ha ɓe heɓa diplôme ji ɓe annda ko diplôme ji waɗaɗi reconnaître e nder Sénégal e caggal leydi Sénégal ɗum fof no tawa e programme ji amen eyyi ɗum no tawa e komin miiji ko ko noon tigi tigi namdal ngal jaabi ko ɗum no moƴƴi famminde min wonko golla kono kadi wonko eɓɓano heɓano yettede kono kadi wonko anniya tuma kayde Allah newni gartugol mon e laamu ngunɗon wonko anniyiɗon gollude e nder commune Médina Gounass fof point vocal namdal nde wonno mbiɗa ko point vocal arrondissement Bonkonto arrondissement o noon mi sikku en huufi ko ene wona commune aji tati yiyante commune on ɗon woni nayyi ko ɗum ɗon ko waɗete ɗon ko beele ko fofof e ɗin ɗon commune aji ene jiiri noon koye mumen walla ko commune Médina Gounass o tan woni ko waɗa ɗen ɗon gueɗe wayi point focal de ko min waɗi ɗum créé parce que ko antenne woduno après ɗum waɗa représentation ni tan kono ko min miiji ɗum ha mi waɗi ɗum ɗum ko ardi ko Elage Baylo Sy ardi ɗum addi wonde point focal ɗon point focal nak ko nafata ko décentralisation artisan wona Médina Gounass heɓa haaju e chambre de métier pasa ara ha wele ngarama ara ha Kolda ɗum fotani won
ko sabu ɗum waɗi min waɗi décentralisé min waɗi toon manduɗa on woni kongal amen o woni junngo amen o woni gite amen o woni nofto amen o woni ɗemgal amen kala sohluɗo e nder samde métier hunde kala ko sohɗa e nder samde métier koye makko foɗɗa arde a fotani mone diwde tan yaha wele ngara ma ara Kolda e misal soko renouvellement carte sa wi Médina Gounass a addi ha Kolda fotaka ƴettede ko e point focal ko ɗon poɗɗa ɗum déposé de kanko foti men ɗum addande wonon foti wonde a fotani ɗon ɗemude kadi yaha wele ngara ala wona noon ɓe wele ngara ɓe kadi kamɓe kadi ko ɗo ɓe arata par ce que point focal ji ɗi waɗani dépendre e département ji ɗi point focal ji ɗi ko direct woni dépendre e nder samde métier région o waaw ko noon organisation waɗira voilà donc Médina Gounass waɗani dépendre e wele ngara e nder samde métier mais ko waɗi dépendre ko e samde métier directement o waɗi dépendre waaw ko ni woniri mais kadi artisan fotani diwde point focal o ara wele ngara ma ara Kolda voilà ko kanko mi hooli kanko mi waɗi toon kono kala ko neɗɗo sohli neɗɗo foti haalde ko neɗɗo foti lamdade o on ɗon lamdoto on nak so tawi woodi ko sohli o ara e am ara e président samde métier ko noon woni laawol ngol tigi min paami ɗon e namdal ngal mbinomi so tawi ko wayno joni mi rokkuma yeru ɓayde ko point vocal de commune o woni koye arrondissement o joni so tawi ko wayno Médina ɗo wiyta Bonkonto walla Kalifour walla Sinthiane Koundara jeeyaɗo e ɗin ɗon nokkuji so tawi ko e chambre de métier o woni beele so o sohli hunde e chambre de métier koɗo point vocal gaw foti arde walla ko Vélingara walla ko toon to Kolda eyi bon mi annasi faami haala kam moƴƴa par ce que laaɓani no mbimi so tawi gonɗo e commune Sinthiane Koundara walla commune Lenkiring walla commune Bonkonto eyi beele so sohli hunde e chambre de métier taw koye chambre de métier o jeeya beele ko Vélingara direct o yahata walla ko point vocal Médina Gounass sorata ɗum woy voilà mi faami haala ka e nder arrondissement Bonkonto kala sohliɗo ko famɗi fof e ko heewi fof e nder chambre de métier ko e point focal wonɗo e nder arrondissement Bonkonto wonɗo ɗo o ɗum woni Elhadji Baylo Sy ko e makko o foti yaade sa diwimo a ari am a ari chambre de métier a fotani heɓude haaju ma o fotani heɓude a foti wurtade ha point focal maɗa toon si wawa ɗum heɓde tigi waaw a fotani mo diwde ha wele ngara a fotani mo diwde ara Kolda voilà koye makko poɗɗa haade joni nak kanko no jokkidiri amen tigi eyyi ko noon organisation yaari noon tigi eyyi noon tigi jarama président min paami ɗon nafoore point vocal e holko saabi mbaɗa ɗumen caggal ɗon so tawi Baylo Sy ne heeɗi so tawi won namdal ngal o jogui haade am arde e namdal am cakkitigal ngal Baylo Sy so tawi won namdal ngal o jogui o foti namdade mawɗo Alhaji Baylo e jarama Bachirou Bane président ko adi fof mbiɗa yiɗno namdade seeɗa saabu président ko joguiɗo miijoji kewɗi e hande noon mbimi hande e jamanu hande o ne change jiiɗa e jamanu hanki e saabu métier ɗe hande eɓe jiiɗi saaha fof heɓde e ko wayno marché ji e joni hol hakkude chambre de métier e laamu ngu ha beele artisan ji ɗi mbawa heɓde commande publique o hol darde nder ɗon hen o saaha oui eyi par ce que artisan ji ɗi pour ɓe heɓa marché taw no satti seeɗa ɗum nag minen min darnino min fuɗɗino ɗum min heɓino hen miijo ha miijo ko woɗɗinoma go'o ko plateforme min darni plateforme no wawi comme société ni on société on yahata ɗaɓɓoye marché e gueɗe tati e matériel agricole par ce que laamu Sénégal hitande fof natna milliard ji 5 e nder matériel agricole soko toni militaire et paramilitaire ɓuuri 800 millions laamu ngu waɗa ɗum commandé nder hitande nde soko mobilier de bureau ɓuuri 1 milliard et quelque waɗa ɗum commandé e nder hitande nde ɗum nag ala men yettanade woɓɓe soɓe gañimi ɗum ko Chine ɓe yahata madulaji woɗɗi raison pour laquelle min waɗi créé on ɗon plateforme nde mi wonno ɗo nde
on plateforme on yahat o waɗa compétir heɓat moyen ji muɗum so gagni marché o ƴetta on marché o saka ɗum e artisan ji artisan ɓe liggo ɗum kanko waɗa ɗum récupéré o livre o hendo kalse makko taw so commande ɗum artisan en taw o yoɓayɓe kamɓe yoɓayɓe kalse maɗe fof ha gasa ko noon min yiiri ngol laawol rewete pour artisan ji ɗi no ɓe wawa gagnorde marché ɗum nag wattu komin iwanno ɗo Allah waɗi min heɓino partenaire ji muɗum ha président ji ɗi arino ha ɗo président chambre de métier mo creuse e secrétaire général muɗum et président chambre de commerce mo creuse en France dans la région de Limoges ko partenaire ji amen ɓe arino ha Kolda le 5 janvier 2019 ɓe ari darde est ce que Sénégal est ce que minen Kolda ɗo walla Sénégal feere gagnade marché ne woodi ɓe ndaari ɓe tawi ɗum ko gonga feere gagnade marché ne woodi ɓe ndaari est ce que so marché gagnama no woodi artisan ɓe wawɓe liggani ɗen ɗon liggesinan ɗo min holliɓe échantillon atelier ji ɓe addi wondema ɗum ɗon no ɗo joni ko heddino ko tan ko menen min fewna étude marché o Allah waɗi ɗo mi iwde ɗo au mois de août mi iwno ɗo mais mois de juin ɓe waɗino étude marché o fof ha paari joni ko heddi ko partenaire ji ɗi kamɓe gollat kamɓe fotno fewnude étude financier o e kañum e ɗaɓɓugol financement o ko ɗum heddi noon Allah waɗi nak iwmi ɗon ila iwmi ɗon on programme no waali ko ɓen partenaire ji dari indi kam mami arta par ce que ɓe faala on projet waɗe réalisé e Kolda te ɗum noon ko min ɓe faala liggudade e on ɗon programme ɗum no tawa ko waɗi ha mi eɓɓi artude ɗum no tawa e programme ji woni ɗon ɗen ko ɗum dal mi winomi hannatɓe hen e raɓɓindinde tan voilà ko ɗum dal wonno fof no tawa e programme amen e jarama to namdal gongal makko Bachirou aɗa andi yimɓe hewɓe ne mbiya ene foti hutorede wadde consommé local e consommé local noon ene jeeya ko ɓuuri hewde yimɓeɓe ɓuuri yidde koko waɗa importé a edda caggal leydi beele wona ronkude artisaji ɗi fewnude ɗum ha produit o yooɗa ha o wawa hutorede beele ɗewno ɗon daari e nden darde wallude artisaji ɗi ha produit ji ɗi ɓe mbaɗata ɗi sokoto financement sokoto to renforcement de capacité ha wawa produit ɗi mbawa yottude e laɓede e labde ha wawa yaade partout tigi ko noon wawi consommé local ɗum ne wiye ande jogueɗo kalis muɗum kanko suɓata ko sorta ko ko darta ko taw ko serani taw no yooɗi no moƴƴi ko ɗum joguiɗo ka consommateur ko ɗum suɓata pour population o woppa ko immoto e leyɗe ko ara sooda enen ko golleten ko ɗum ma waɗe respecté certain critére goho ma prix o wona taw serani to ɗum ɗon ko ligge ɗe watta ɗum yooɗa ɗum nag no woodi ko heewi ɗemen waɗi hen ɗi formation ji ko hen tawa formation ji ɗi ko pour ɓeydude yimɓe ɓe gandal e nder ɗi produit ji taw si ɓe golli golle ɗe yooɗat a maya yooɗene comme ko immi leyɗe ko ma ɓuura yodde ko immori leyɗe ko e kadi walla équipement machine aji goɗɗi ɗum maɗin tawe hen ɗum kadi fof no tawa e programme ji amen ko mi wawata yaade ha mi woɗɗo hen mais programme équipement no tawa hen par ce que a wawata gollude ko yoɗi ala machine aji a wawata gollude golle yawɗe ala machine aji mais aussi kadi heɓude financement te ɗum kadi ko financement wawa sodde matiére premiére hewɗo pour wawa gollude par ce que ala matiére premiére a wawata gollude yimɓe heɓa atelier ji moƴƴuɗi ɗum kadi no tawa ko annduɗa ɗum fof no tawa ko addata compétitivité produit mo annduɗa ko ɗum golleten ɗum ɗon fof nag no tawa e programme ji amen ko ɗimin fuɗɗi noon Allah waɗi nag ɗin ɗon fof dari ko ɗum waɗi ha men eɓɓi artude Allah waɗi men arti ko ɗum min noddita artisan ji fof mi okkodira juuɗe fii ɗum ɗo fof no wawa wonirde pour artisan ɓe produit ji maɓɓe ɗi heɓa compétitivité pour population sodoɓe ɓe ɓe wawa hokkude ko sodde ko immoto leyɗe ko ɓe sooda produit ko sodete koko gollete e nder Sénégal ɗon surtout département kala walla commune kala ko gollete nder ɗon ko population anda ko gollete nder ɗon ko pour ɓe wawa ɗum sodde e nder Médina Gounass au moins heɓa rendez vous annuel manduɗa nde hitande so yoni wattu o so yoni hitande kala heɓat foire mo annduɗa population Médina Gounass yiyat ko artisan ɓe gollata ko ɓe anda ɗum ɗo ɓe soodade ko immorto wele ngara ko mako immori Kolda mako immori Dakar mako immori Tamba ɓe sooda ko golla nder Médina Gounass ko to ɓe anda ɗum taw kadi artisan ji ɗi ɓe golli ko annda golle ko annda golle yoɗɗe ɗum dal woni programme amen o ko ɗum men faala continue
non tigi président jarama famnima kono kadi laabti e namde ɗeɗo ɗiɗi kala ene gasani tawa namdal ngal o ari ngal ko ngal tigi wonno namdal men uddirgal sabu koko fewti e peeje peccorɗe miijoji ɗi joganiɗa hono ko fewti e sambourde métier wadde a haali ha tengti kesam he sago no wini waylo gonaɗo ɗo wadde nden ɗonne kadi famima no fewi ɓawa ɗum ko yettudema no fewi e nden ɗon darde kadi e jardema min mbiya so tawi noon wonko jiɗɗa humpidde rendo ngo komin keɓani namdadema nde tawn hojomaji natti hewde e on saaha mbawa arde hen kono kadi mbawa waynorade wonande hettiɓe saktirde Dakar FM e mbadi kuptidinde eyyi min komi haalta on ko tan no artisan ɓe Médina Gounass surtout nak population Médina Gounass aɗa waɗi son population Médina Gounass kono ambassadeur ɓe Médina Gounass te Médina Gounass o wuuri ko andira ko wuuro diine wuuro saria ko hunde no makki kam nde armi jurade ceerno fof ceerno landoto kam formation ji waɗaɗi e nder e population Médina Gounass ko holde nafoore yiya hen lamdo kam kadi si formation waɗama wele ngara ma waɗama Kolda ɓe Médina Gounass si ɓe ari ko hoɗum woni darde maɓɓe andi ɗum koko waɗi fayda no fewi si Allah waɗi mi jaabo minum population Médina Gounass de si ɓe ari koye neddi e diine men andiri ɓe e yidde ligge ɓe mankata wattu ɓe mankata lazim maɓɓe kadi hay sino du'e ko kamɓe du'oto sino juule kadi kamɓe ardoto julde nde yiyama o jala ɗum anda wondema ceerno no accide hakkille makko e population Médina Gounass eyyi ɗum nag population kadi foti ɗum andude si wayno si population wayno goɗɗum goo kadi mi haalatano komi setti ko par ce que neɗɗo ko setti ko ɗon ko andi ko wa ɗum nag population wakkilo ɓe anda en tout cas min e nder komi gollide e Médina Gounass ko miɗa andi population Médina Gounass ko yimɓe yiɗɓe golle yoɓe continue noon ko yiɗɓe golle par ce que mi waɗat formation gueɗe ɓuuri kewɗe mais woɓɓe a formaɓe tan ɓe woppa ko formuɗade ko haaju maɓɓe ala hen ma so ɓe ari formation ko kaalis ɓe darta mais mi yi population Médina Gounass kamɓe ko ligge ɓe daari pour ɓe ko ligge ko yimɓe yiɗɓe ligge te ɗum ɗon ko annduɗa koko fota waɗede salué ko population exemplaire e nder Sénégal ɗum nak miɗo yettere mbiɗo jaaraɓe miɗo waɗa ɓe encouragé e on ɗon banggue voilà donc ɓen marki kam no feewi nak marki kam no feewi ko sabu ɗum waɗi inchallah so Allah jaaɓi mi arat ɗon salminde ceerno okkono kam duwaw mi ara mo salminde e kadi mi arat joɗɗade e population o min daara programme caɗele e wonde e nder métier ɗe ko sengo worɓe e ko sengo rewɓe comme ça min e personnel chambre de métier o min daara ensemble avec les partenaires ko honno ɗum safrote kañum e population Médina Gounass ko miɗo yetta foof miɗo jaara foof miɗo wiya assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wonno ko mo ganduɗa ko kañum tigui woni président chambre métier Allah jarama min jettima no hannirta ni henna amin caabima e ɗin ɗon sahaji ɗi mbiɗa ɗi so Allahu lamɗo jaaɓi mawɗo Alaji Baylo Sy sikki ala anani ko président haali ko nde tawno hojomaji gasi kadi o waynima e jettimo hen no fewi no fewi ɗum noon annene ɗon ɗo kalata ɗo tan mi namdoroma namdal on saaha mbawa jabade kono kadi mbawa kadi waynorade mawɗo Alaji Baylo aɗa andi ko woni namdalam mi anda ha so an a gañama a yalti a wondi e gañ mo ganduɗa hoorema laamiɗo o wona e makko ndenduɗa landa on gondi oɗon gollida Allah waɗi kadi a yiɗi kadi lamtade ete fodde duuɓi ɗi laamiɗi fof onon gondi an hol feere e feccorde nde mbawɗa wadde ha poolɗamo laamiɗo mo oɗon gondi o poolɗamo lamtiɗamo hol feere e feccorde mbawɗa wadde ha keɓɗa on ɗon fartan e Alaji Baylo Sy e aɗa andi président Alaji Ndiaye o haali ɗum ɗo o wi kanko nde o gaña nde
o ƴettino anni makko woppude chambre de métier fof o faati e golle makko o wi ko joom métier en ɓe e toyta ko ɓennuno ko mbaɗi torsoji mumen jiiloyimo gartirimo ɗon tan jaabima namdal magal wona peke ɗe ɗon wona goɗɗum wadde anne koy onon mbaɗɗon torsoji jaaɗo jiiloyade o yimɓeɓe fof gandi ɗum ɗo so continue fayandu moƴƴi kamɓe fof ɓe ndendi koldanaɓe e nokkuji fof région o fof rendi ɓe jiiloyi ko wonno ɗon ko ɓe gartiri noon tigi mawɗo Alaji Baylo Sy jarama min gandi noon min gandi kadi darde ma tinde nde mbaɗɗa hen nde tawno ko gonga yiiloyade wadde torsoji yiiloyode ko gonga kono noon won rokkatenoɓe torsoji so tawi kollaka laaɓiɗo ndewi yo jaa jiiloyode mbawi ɓeydade nadde e nder ladde ɗum noon ko darde ma tinde woni hen wadde nden karalo immini peeɗiɗi muɗum ɗiɗi mi anda ko eruji ɗiɗi keddoɗen walla ko hoɗum elle noon o immini peeɗel ɗiɗi ɗum noon minen tamin kam heewi wonde ko eruji ɗiɗi ɗum noon en mbawa haalde ɗo e ɗiɗi goɗɗi wadde nden konngol mbaynigu tan e yewtere meɗen hannde nde ha yontere fande eyi ɗum noon ko yettude jomiraɗo subahanahu wa taala e kadi yettude denndangal ɓiɗɗo marinajo hattengte joom métier en ɓe noon kadi jettirten lamɓe men ardiɓe men ɓe noon kadi jettirten hono gardiɗo oɗo galle hono Alaji Abou Ndiaye nonne kadi directeur programme chef mo ganduɗa kañum kadi ardi commercial e denndangal galle o fof nde wonno Dakar Média ko ɗum woni darde maɓɓe ko yiilade ko nafara e rendo ngo ɓe gaddana ɗumen ɗum woni darde maɓɓe eɗen mbiyama yo Allah sellin doole yo Allah ɓeydu ha heewa en beltanima noon bandiraɓe fof hidnoɓe kadi so tawi woodi no ɓe jiiri ko gandanɗa ko noon ɓe jiɗirno en jettiri ɗum jomiraɗo subahanahu wa taala so tawi noon kadi wonno ɓe jiiri no ganduɗa wona noon ɓe paɗirno ɓe ganda ko neɗɗo timmani e ñaguimaɓe yaafi wona ɗum adduno en ɗo ko haalde ko nafata walla haalde ko yimɓe ene nana ene naftoro ɗum noon goto foof nangga meccal mum ha tiiɗa e jagga hen ha tiiɗa eɗen gandi ceero meɗen ko jiɗɗo mecce nde wonno omo andi e ɗum nawre yeeso ha tengti noon e mecce ɗe ganduɗa kañum tambi ndema ko wayno paysan mimiɗo joni ko wayno matériel agricole ɓe e ko nandi hen ɗum noon wadde nden goto foof nangga meccal mum ha tiiɗa e yonna ɗum garɗina ɗum fewna ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mawɗo Alaji Baylo Sy annene ha jarama no feewi nde tawno ko an ardi nde ɗo yewtere wiyetede hanki hannde kono kadi gonɗa koɗo mayre e nder hen gam famminde rendo ngo ko fewti e golle chambre de métier ko beelama mawɗo wonante hettiɓe foof e humpanoɓe ko woni chambre de métier kono kadi e darde mum e jetti président chambre de métier on woni Elhadj Ndiaye jaltuɗo gam famminde en kono kadi e jetti heɗɗinoɓe yinnoɓe naade ɓe jafnimaɓe saabu men wasa uddide ene gasa taw hewɓe nana ɗetti téléphone ngaji mumen ne coodi crédit gam yidde jeeyede e nder yewtere nde ko noon tigui karalo mi yo min jingo seeɗo en gonɗen koye waynade tan on tuma en jii tigui potowo ɗettude hono hojamaji caggal nde jaltuɗen on tuma woni mawɗo mo ganduɗa ko Mahamoudou Guissé o ari eɗen mbiyamo bisimilla makko ɗum noon toon to ñeñele karallagal ko Ousmane Soɗɗo e micro ko musidɗo moɗon Bassirou Bane wonde Alaji Baylo Sy toon to ñeñel e karallagal banggue Nanodiral TV ko Adnan Thiam ɗum noon min dokka toon aadi e to banggue amen ko janggo sanga waktuji nogas tindi kame daari ɗo e nden yo jaam Allah jogi min jogon Allah jarama on jarama